weltaare ɓiɓɓe fulɓe anndu diine maɗa fedde heblo sukaɓe africa weltaare tv takkusan yoni to feeralla to haymedade to dabbana to dabbe to windinga to mbaña to jawalli to hiccaja to burguduna to atena to lewe to buubo awdi ko on takkusan juula ha e nder galle ceerno abou diaba sow to beelila gawdi ha to galle mamma isra ba to gurela cooga ko on takkusan kadi juula ha e nder galle ceerno mouhamed tijja data to ñaabine ko taari ɗum kala ene jeeya e gardiniɗi kabaruuji men to leydi Mauritanie Ahmadou Tijani Thiam ko directeur général société ETR kanko e cité timmuɗo ɓe jaɓɓama jaɓɓugal paydingal no feewi e nder ñaabina ñande alkamisa ɓennuɗo e saaha ɓe jeyano yurnitoyade golle pewnugol pont e cangol e nder wuuro ñaabina to leydi Sénégal aljuma hanki o jagorgal kalfinagal ko faati e juulagu ɓayyini doggol ko faati e cogguji ɗi laamu ngu yamiri yo yeeye taw ko gueɗe ɓurɗe hado jinede e nder leydi he to leydi Mali ko waktuji seeɗa commissaire divisionnaire Oumar Samake taw ko gardiɗo force spéciale biteɗo Forzata caggal nde waɗi waktuji seeɗa e nder kaso e yamirore juge mo commune 3 mo Bamako ko waktuji seeɗa o waɗi e kaso caggal ɗum ko policier ji ƴetti petelaji men mbaɗi moɓodiral mon yesso kaso namdade yo woppite ko ɓuuri yawde e yaccade guila ko ɓuuri sese yande e woydum ko ɗon e ɗon o woppite o yalti kaso to leydi Mali ministére kalfinaɗo ko fate Cellal aade holoriti wonde e nder lewru août mayno ndu yimɓe jeegomo wonduɓe e mborosa coronavirus mo hinde variant delta en yen jiitanoma e nder leydi he to leydi Tchad ko c'était timmuɗo taw ko ex rebelle en jeeyaɓe catala bitengal IFR woni union des forces et de la résistance e gardugol coordinateur Mahamada Doki ko kañumen bisman aljuma hanki o ɓe joddima e hoorejo leydi ndi e laamu transition hono Mahamadou Idrissa Déby hoorejo leydi ndi mbaɗi transition to Madagascar to leydi Madagascar ko rafi musu no feewi biteɗo peste pulmonaire kañuma feeñitone oɗo saaha joni e nder yontere wotere o yoɓima pittaɗi yimɓe jeeɗiɗo bisimilla mone ketti fotodirte joni jañoɗen ceerno jibisi ko wittiyanke ko safriyanke safruji fina tawa ceerno jibisi ko jaadindo danawal e ɓalwal kala labɗo reedu malaɗo wune ceerno jibisi ko jaadindo danawal e balwal kala ceerno jibisi ne safra rafiji kewɗi ɗi jiiɗa cirol omo safra wonduɓe kista fibrom dogam sitta rewɓe ronkuɓe sowade e rewɓe dartoraɓe kala ceerno jibisi ene yawrani ɓena weddaɓe korte wonduɓe dabaruji e sattoraɓe dewle kala ceerno jibisi ko bawɗo listihara moƴƴuɗo halwa bawɗo longal no feewi sanne ceerno jibisi ene jogui leɗɗe e fannuji ɗiɗi hen fannu goto sa ƴetti leɗɗe makko fodde 13 fin yaltayma ha laaɓa fannu goɗɗo so tawi a ƴetti ɗen leɗɗe fodde 19 rafi ma yaltema ha laaɓa ceerno jibisi ene yawrani ɓen worɓe fiɗaɓe ustoraɓe gorago e jippiɓe leeco kala omo jogui leɗɗe pewnaɗe ha feewi wonande ɓen worɓe musidɓe tedduɓe yawi yitade koye mumen woni ko wiyete éjaculation précoce bawɗe neldede e kala leydi e kala continent mo neɗɗo woni ceerno jibisi ko labɗo reedu malaɗo wune so yennama ka miskine Allah safruma ha mbiya wen tawa hay mbuɗa yoɓani so wona noon taw ko wonduɓe rafiji ɗiɗi woni rafi musidɓe tedduɓe kabɓe o seyɗeneji mbahliti hoore mum ha haɓɓa walla on jana o bargal
ceerno Djiby Sy ne jogii base muɗum ene tawe e nder leydi Mali to Nioro ene tawe toon miñi ko sehil makko biyeteeɗo ceerno Samba Sy o numéro mum leydi Mali numéro muɗum téléphone ko 00 223 90 22 94 71 so tawi ko ceerno Djiby Sy kañum base muɗum tawete ko nder Nouakchott to leegal biyetengal nettek sara jeere nettek ceerno Djiby Sy numéro téléphone muɗum ko 47 22 80 84 ceerno Djiby Sy ko laaɓɗo reedu malaɗo wone mo Allah luɓiri hannde Ganndal ɗum noon mbadden danɗo faade makko Adama Balde wittiyanke yirliyanke mari fina tawa mum ha timmi Maître Adama Balde kewɗa andinde ɓiɓɓe fulɓe kala saaha neɗɗo kala ɗo woni yo wonde fina tawa mum yurnito ko mawɓe mum joguino beele kadi wawa ñaƴirde ɗum e nder yonta muɗum Maître Adama Balde caggal nde waɗi jillu muɗum toon to Goudiri ha toon to Tambacounda yeehi ha toon to Kolda e nder fuladu e hoore mum nokku ɗo jibina ɗo andi wa anda Maître Adama Balde en andira dendagal bandiraɓe fulɓe taweteɓe jokliɓi nder kala oɗo henna saha hannde wa arti ha toon to Mbakke ɗo wonno gam andinde yimɓeɓe wa artiri leɗɗe kese jaaduɗe e jamanu Maître Adama Balde ene tawe to Mbakke legal bitegal Mbakke demu kala noon jiɗɗo hebde hen ma en dokkira tonggode Maître Adama Balde Maître Adama Balde kala jiɗɗo ɓayde inde mum woɗɗoya jokkodire Maître Adama Balde joguiɗo caɗele dewgal caɗele kayitaji jiɗɗo ɓayde jiɗɗo ɓandu mum laaɓa ko fate banggue dañala joguiɗo dawrugol politique kala hen ko jiɗɗa jokkodire Maître Adama Balde Maître Adama Balde noon tonggodi mum ko 77 949 73 83 walla mbaɗa 77 454 27 09 walla mbaɗa 77 351 77 23 so tawi noon ko numéro bureau makko mbatta ko 33 976 12 00 mbadden danɗo faade Maître Adama Balde yilliyanke wittiyanke marɗo fina tawamuma kettode kabaruuji mon e ɗemngal pulaar Afrique Asie Europe Amérique Moyen-Orient Océanie jam ñalle mon musidɓe tedduɓe eɗen gone dewo biira naya lewru siilto hitande ujunnaje ɗiɗi e nogas e goho kabaruji men ɗemgal pulaar ɗo e sawta he ko musidɗo mon sehil mon Ghalii Abuu Bah to karallagal to banggue weltare to banggue YouTube to ko musidɗo men sehil men Saydou Abou Bah kabaruji men ɗemgal pulaar ko adi kabaruji men ma jaa ha to wuuro men babaɓe to wuuro men babaɓe noon tawen toon goto e jinnaɓe men tawa kadi ko hettiyanke no fewi jayde weltare ɓiɓɓe fulɓe andu diine maɗa ko fate habaruji mum buuɗal yurmeende e dendagal jewte baɗeteɗe toon kala nde o hewani radde hay saaha goto ko jiɗɗo jaynede no fewi kanko kadi ko sehil mum mennoɗo wonde hoorejo leydi Tchad biyetenoɗo Isena Abré noon jaltunoɗo aduna ko ɓoyani ko e nder Dakar caggal to sokono toon oɗon babiraɗo noon tawa kadi ko musidɗo men no fewi hettiyanke jayde men ene wiye Siré Tambouda o ɓuuri lollude noon ko Siré Mamadou omo duwano dendagal ɓesgu e dendagal suddiɓe Isena Abré foof taw kadi ko sehil makko wonno ɓi suddiɓe mum ɗiɗo kala e ɓiɓɓe sukaɓe mum kala omo duwano ɗum kono noon kadi omo duwano dendagal yiɗɓe kala neɗɗo jiɗɗo Isena Abré omo duwano ɗum e nden ustare ma en ketto hen konngol makko. Assalamu aleykum. Ghalii Abuu Bah mi salminima mi juurimama
jinmi ko duwanade ɓesgu e célébré cankiɗo Dakar o mboɗo yiɗi duwanade horɓe Allah makko ɗiɗo ɓe e sukaɓe makko e ɓesgu makko e jiɗɗo mo fof e aduna he mboɗo duwani ɗum e sankade e célébré ko ɗum tan gasi Siré Tambadou gandiraɗo Siré Mamoudou babaɓe eyyi Siré ceerno Siré Tambour yo Allah windane baraji so windi kadi yohoto momto kabaruuji men e ɗemngal pulaar hono no mbiruɗen e gardiɗi kabaruuji men koto leydi Mauritanie puɗɗotoɗen to leydi Mauritanie noon ma en jaa ha to ñaabina ko wuuro tawtengo e nder région mo Brakna ene tawi e nder département mo Mbagna e nder ngoɗon wuuro noon e nder ngon wuuro noon société taw ko kalfinaɗo ko fati pewnitgol laabi e toppitade laabi woni société biteɗo ETR établissement des travaux et d'entretien routier e gardugol directeur général société hono Ahmadou Tidiane Thiam kanko Ahmadou Tidiane Thiam noon kanko SCT timmuɗo gollotoɓe société o ɓe mbawi tigui wadde jillu mabɓe ñande alkamisa ɓennuɗo o e nder wuuro ñaabina addinoɓe toon noon ko yidde kay yurnade to golle ko fate ma fenugol pont e cangol tawtegol e nder ñaabina to golle cangu tawtegol nder ñaabina to golle ɗe jarata ɓe jaɓɓama toon noon jaɓɓugal paydingal no fewi kanko e dendagal sete o kala dendagal ɓesgu ñaabina naaɓe e guure tariɗe kala mbawi tigui arde jaɓɓademo kanko Ahmadou Tidiane Thiam directeur général société e gollidimum kala ɓe kolleri hen weltare mabɓe mawde no fewi e eɗen golle paydinde no fewi gonɗe e gollede ɗamniɗe kadi ma golle goɗɗe jokke e nder wuuro ngo e ko taari ɗum kala ma en ketto noon goto e yimɓe tawrugol tawa kadi ko ɓesgu wuuro ngo ma en ketto ɗum biteɗo Ba Oumar Ba tawteɗo to ñaabina. Assalamu aleykum. Assalamu aleykum wa rahmatullahi wa barakatuh. Weltaare ɓiɓɓe fulɓe ɗo diima joom ñallema hirema Ghalii Abuu Bah mi salmini mi juurimama mi salmini dendagal bandiraɓe hettoɓe weltaare ɓiɓɓe fulɓe andi diina noon halte ma ko Oumar Amadou Ba responsable du village de ñaabina walla sa yiɗi mbiya responsable politique ko yidde haɓrudema tan weltare mawde nde ɓesgu ñaabinnaɓe fof gondi ñalawma hanki alkamisa ɗo e nder wuuro ñaabina ñalawma heccenki saabu golle tiiɗɗe ligganoɗe e nder wuuro ñaabina ha continue hande yetti golle tiiɗɗe ligganoɗe e nder wuuro ñaabina ha yetti ñalawma hanki o haade am noon haalde haydara pulaar noon ene wonde konngol ene wiya kala mo yettani sababu wawa yettude Allah minen fof ɓesgu ñaabinnaɓe debbo hen gorko hen min duwono honorable député amin duccinoɗo hono Bayero Sidi kañum fuɗɗino programme camgol ñaabina liggi ɗum ha heeɓi ɗo heddi noon ko liggey ko continuité tan waɗi donc min jetta hen Allah min duwonomo yo Allah wattum foftorte makko allahumma amin ha kadi sukaɓe woɗɓe kadi ñaabinnaɓe cadre uji kadi gaari kadi ɓe ɓamta golle projet o donc ɗum ko yettere Allah no fewi ko wona ɗum ko mi waɗatma tan historique seeɗa ko fate hakkude ñaabinanaɓe e Amadou Tidiane Thiam haalpulaar Amadou Tidiane Thiam fuutanke Amadou Tidiane Thiam ɗum seybanaɓe golle tiiɗɗe waɗata e nder diwan département Mbaye surtout e nder wuuro ñaabina o ari ɗo min sukaɓe amen wonɓe diaspora e wonɓe nokshot mbaɗi demande nawi to makko ko fati affaire cangol demande o artiraɗo nawa bada Rachid ha yetti to préfet yetti to waali arti to makko to o wi min so Allah jabri saabu nelaɗo Allah ko fati cangol ñaabinogol ko heddi hen e golle ko fof maw gollona min ɗum so Allah haaji min jaɓiri noon min nani ɗum ha Allah waɗi o ari lik seyba min mbaɗi forte délégation sukaɓe ñaabinnaɓe jeeyi toon nde min jeeyi toon nde kadi o jaɓɓima min o bismima min o teddini min o wi min so Allah jabri saabu nelaɗo Allah
ɗo e semaine prochaine inchallahu rabbi ma cangol ñaabina fuɗ kadi effectivement no wirnoni ko noon cangol ngol fuɗɗama gollama golle gasani taw kono hannde ngol woɗɗoyi e golle ko wona ɗum ko kadi o waɗi min pormé so Allah haaji min jogino ɗon rajje so tawi toɓon toɓa hay goto wawa takkude kadi so Allah haaji ma ɗon waɗe pom so Allah jaaɓi kam Amady Tidiane Thiam o wi inchallahu mo waɗanni ɗum donc noon minen ɓesgu ñaabina e kuuɓal debbo hene gorko hene suka hene mawɗo he min denda weltare emin duwono Amady Tidiane Thiam e baaɗuno muɗum yo Allah hokku ɗum sembe no liggori nder leydi ndi particulièrement hanki nde o ari ñaabina ala fof ɗo heddi o yeehi o rewi wuuro meɗen mbahe nanɗo ko hono probléme cargol ñaabino jogui o ko on probléme jogui kadi so Allah haaji mbeɗa andi ma waɗen junggo makko no feewi mawo liggoro ɗum mawo fewnu so Allah haaji ko wona ɗum ko min ɓenni o yeehi ha nammargol won ko wonno toon ko foti liggede so Allah jaaɓi kadi ɗum ne kadi mawo liggoɗum so Allah haaji kanko haali ɗum kadi minen kam Amady Tidiane Thiam kala ko haali min jaɓa so tawi ɗum yawti noon dendagal ɓesgu ñaabinnaɓe sans wiide kaari walla kaari goto foof Allah jarama yo Allah yoɓɗum jobdi moƴƴiri yimɓeɓe jaɓɓima hoɓɓeɓe jammini hoɓɓeɓe jarni hoɓɓeɓe dursi hoɓɓeɓe kadi foof ko sababude fitande Amady Tidiane Thiam donc noon ɓesgu ñaabinnaɓe kuuɓal Allah jarama hono maire uji ɗi maire ari hono maire commune ñaabina ari hono député département mbañ gari kawriti jaɓɓugal ngal tinnima hen darima hen darde foti darade nde emin jetta Allah nelaɗo mum sukaɓe men cadre uji dariɓe ha oɗo initiative yalti ha oɗo programme waɗa min jetta Allah nelaɗo mum min jetta ɗumen minen foof kadi commission gonnoɗo nder wuuro ñaabino ala kaari kamɓe tout eɓe jette eɓe ñagane Allah moƴƴere kadi ko ni woni développement dental so ari yo yimɓe fof ndendu tan liggo pewna so wonti politique goto foof chaque an kala ɗo yiiɗi yaade yo yaah politique ko goto fof ko libre donc Ghalii Abuu Bah emin duwono ɓesgu Amady Tidiane emin duwono ɓesgu wuro lik seyba no wuurno kala ɗo ɓiɗɗo jibina tan yo wuur barkina so tawi noon perguette ngoni hen oɗon jarlo oɗon jaafo assalamu aleykum wa rahmatullahi wa barakatuh ko Oumar Ba ñaabina Oumar Ba gorko mo ñaabina golle ma jiyoɗi peewi seno mima to ñaabina garten ha to nakcoto Sidi Wul Zahaf ko jagorgal kalfinaɗo ko fate cellal AD kanko e gollidiɓe makko ɓe kolliri tigui wonde aljuma hanki o 3 lewru septembre hitande ujunnaji 2021 ko temedere nogas neɗɗo tawa ko fiɗaɓe mboroso coronavirus o holliri noon e nder ɓe cellano ɓe kadi hen temedere 9.1 kepti cellal men hano hannirta ni paati galleji men jeegomo kawre ladial ha joni ko leydi Mauritanie keddoɗen ardiɓe société kuɓam woni société Somaleg ko fati courant ɓe kolliri tigui aljuma hanki o ɓe kolliri wonde aseta hannde o ma teski e nder yoga e leeɗe e nder nakshot ma woode hen teskiɓe ko fati kuppiraji kewɗi courant woni découpiraji courant kewɗi e nder leeɗe he yo gandu noon ko ɗum kuppiraji noon ko sababu golle gonɗe gollede ɗin kuppiraji noon ɓe kolliri no tigui ɗi tuggata ko tuggi 8h subaka fayi 11h betawe ɗina kuppiraji noon saboto ɗum ko golle gonɗe gollede tawa kadi koye ligne tension ligne haute tension hakkude nakshot manantali woni tigui taw ko société biteɗo semaf ona société noon ko société ko catal e nder OMVS ko kañuma golloto oɗon ngalɗo ko hen tigui golloto ona société noon holliram tigui walla on ligne de haute tension maɓe gone gollade ko tuggi leydi nokku to biteɗo tigginte faade nakshot Somalek noon ene yafno dendagal kilineɓe mum heɓoɓe ɗina kuppiraji kala yo andu noon ko yidde kay garɗitinde fewnitinde ɓoggi couraji tawateɗi e nder wuuro nakshot ene teska noon e nder wuuro nakshot e kala saaha ndungu so ari toɓoji ɗi so batti toɓde toɓoji ɗi so toɓa e kala saaha walla nguleki cattuki so ari ne teska tigui kuppiraji e délestage ne heewi teskede e nder nakshot lamorgo leydi ndi ha joni kabaruuji men e nder nakshot ñande talata 7 lewru septembre gonɗen ndu woni siilo gonɗen ndu taɗ ujunnaji 2020
goo ene tijja tigi Mohamed Ould Abdoul Aziz mennoɗo wonde hoorejo leydi ndi tawateɗo yoɗo saha kala e nder ni ɓuuru en teska ene ɗamina tigi mawo daro ñande hen ñande jeeɗiɗi lewru septembre talata hawrata mawo daro yesso parquet o daroto yesso mabɓe noon ko gam yidde namdademo kay gueɗe kese ɗeɓe keeɓi kay e nder balɗe capanɗe jeeɗiɗi sakkeɗe en ko fati kay en namde ɗeɓe jiiɗi namdademo kanko Mohamed Ould Abdoul Aziz mennoɗo wonde hoorejo leydi ndi noon en teska o hewani jabtade namde ɗeɓe juge keewi namdademo e kala saaha ɓe keewi ndinde namde ha waɗa joɓela ɓe namdomo soɓe gayni o heddomo lurtaɓe guite o tummino hay hen namdal gotal o hewani jabtade ene ɗamina noon kadi e nder ñalawma talata o so darima yesso ɓen ñawoɓe ene yakora kadi maɓe namdomo ko fati kayi e ko wiyete wonde 2,7 millions taw ko haalisa dirham mo joom suudu makko wujjina e ɗeɗo balɗe e nder Maroc siftinde on noon kanko Mohamed Ould Abdoul Aziz gonnoɗo hoorejo leydi ndi guila ñande nogas e ɗiɗi lewru juin faade oɗo saaha joni mo tawe nder kasoji e nder Nouakchott ha joni ko leydi Mauritanie keddoɗen ko ɓoyani ko kene wona jonte seeɗa joni tan hono fedde witende patronat e nder leydi Mauritanie ɓe kollirino tigui maɓe uddida fodde temedde tati boutique ɗina boutique aji noon ko waddi hen gueɗe ɓurɗe hatojinede taw ko gueɗe ñameteɗe yidde yeeyde wonande ɓena miskineɓe tawateɓe nder leydi he tawa ɗina cogguji woni prix ji ko prix ji kakidiɗi no fewi ɗi laamu ngu yamiri hollirama noon ina nde ɓe kollirino nen nden eɓɓore ko nder lebbi jeegom tawa ɗi cogguji gueɗe ɓurɗe hatojinede ko laamu ngu taƴi ko wayno sukara kala kilo ko 250 kala maaro ko 250 kala kilo so tawi ko gawri woni blé ko 150 uguya kala kilo so tawi ko nebam ko 150 uguya kala litere so tawi ko pata alimentaire guilay macaroneji e ko nandi hen kala ɗum noon ko 3 uguya kala kilo so tawi noon ko kosam meewo ko 150 kala kilo ɗina coggu woni ɗeɓe kolliri hollirama noon yimɓe hewɓe noon jakorino ko patronat ma uddita boutique aji keesi e nder ɗin boutique aji noon ɗi marchandise uji mbawa waɗede hen tawa kala miskino jiɗɗo hebde ɗiɗon marchandise uji ɗi mbawa tawri ɗum toon hollirama noon e oɗo saaha joni kamɓe fedde patronat nde ɓe udditani boutique aji keesi hono no emela walla opération ramadan heewi wadde kamɓe noon e oɗo saaha joni ɓe mbawi tigui ko addude marchandise uji mabɓe ɓe mbawi joƴƴinde e yoga e boutique aji taw ko boutique aji privé ji tawetenoɗi e nder yoga e leeɗe ɗum noon yimɓe hewɓe noon e nder ɗin boutique aji noon kala boutique moɓe joƴƴini marchandise uji mabɓe ɓe binda hen tableau walla binda hen bindol wonde hollude opération 2021 yidde andinde kay koye nder ɗina boutique aji marchandise uji ɗi tawate yimɓe hewɓe noon tawateɓe nder wuuro Nouakchott ɓe kolleri tigui ɓe jadani e gona miijo saabu kay so tawi ari ɗiɗon boutique aji ɓe joƴƴini hen marchandise uji mabɓe ɓe jeehi ɓe ɗaldi joom boutique o a wawata an client so tawi a ari ka miskino a wawa andude so tawi ko ɗiɗo ko marchandise uji ɗi ɓe gaddi ɗi walla ala ko marchandise uji tawanoɗi ɗon e boutique o ɗum noon kamɓe ɓe kolleri yidde mabɓe kay so tawi patronat e laamu ngu ne yinno wallide miskineɓe ɓe udditta ko boutique aji keesi hono no emel walla opération ramadan heewi wadde tawa ɗina boutique aji dendagal marchandise uji tawateɗi toon ne ande tigui ɗina marchandise uji jeeya tigui ko opération 2021 ɗe laamu ngu yamiri yo yeeya tawa kadi ko cogguɗi jamiraɗi ha joni kabaruuji men ɗemngal pulaar sen numima to leydi Mauritanie ko leydi Mali padena to leydi Mali Oumar Samete ko commissaire divisionnaire ko kanko kadi woni commandant force spéciale woni ko wiyete forzata ko dadiɓe tumaɓe noon yoɓade pitali yimɓe hewɓe no fewi e moɓidire bannode tawa kadi ko M5 RFP banno e nder Bamako namdade kayo Ibrahima Boubacar Keita ummo e jappere laamu ɗum wonno koye lewru juin ñande sappo e goho ha sappo e ɗiɗi hollirunoma noon yimɓe hewɓe mbasino hen pitali men taw ko ɓen dadiɓe witeɓe forzat noon e gaddugol Oumar Sameke ko kañumen yoɓino pitali ɓen guila nden noon guila kay laamu transition joɗigo joni ngu ari e kala saaha haalaji ɗine kaale ɗum saabinoma noon ha kanko Oumar Sameke aljuma hanki o e yamirore juge mo yamirore premier cabinet tribunal mo commune 3 mo Bamako yamirino tigui nde o sokate to maison centrale d'arrêt mo Bamako o soka to noon ɓoyani mum nde militi nde minde ɗen policier ji makko nani ɗum kañumen kala mbawi ɓornade tiniji mumen ƴetti petelaji mumen ha teddi mbawi arde mbaɗi moɓodiral mumen yeeso kaso namdade kay nde woppite ko ɓuuri yawde e yaccade so tawi ɗum ko woppitaka ko ɓuuri sefre yanata e woydu waktuji seeɗa pawi hen ko ɗon e ɗon werla arnimo ha
ha nder kaso o woppita o faati galleji makko yeeso policier ji arnoɓe wadde ɗon moɓodiral ene kollira hen weltare mum no mawde ne fewi ne pobbanamo ene gulla victoire e oɗo saaha joni noon yimɓe foof namdoto ko hol dokkuɗo yamirore kay yo woppite so tawi kay ko juge dokkunoɗo yamirore yo soke so tawi ko kañuma rokki yamirore yo woppite walla so tawi ko ardiɓe laamu transition e oɗo saaha moni kala nana namdo hoore mum holko saabi kay omo woppite ha joni kabaruuji men ɗemngal pulaar to leydi Mali jagorgal kalfinaɗo ko fate cellal ade ɓayyini communiqué mum mo tongode temedde joyi capantati ko fate coronavirus on communiqué ko ñalawma hanki o ɓayin ɗum o holliri noon e nder leydi Mali kala ko ujunere temedere sappo e jeenayi o neɗɗo kolkisa e nder holkiso he hen yimɓe sappo tawama e jaati ko fiɗaɓe mboroso coronavirus e nder ɓe cellaɗo ɓe kadi sappo kefti cellal mumen hen goto hawre ladiala yimɓe nogas wonduɓe coronavirus nana antiri e nder cuuɗi cafri nder hôpital uji hen joyo ene tampi sanne ma ballite to banggue fofango ɓe kolliri kadi temedere sappo e tato neɗɗo wonduɓe mboroso coronavirus ɓe musaka no fewi ɓenne tawi nder galleji men ko toon keɓata safaruji men hano hannirtini leydi Madina yaara e oɗo saaha joni sappo ena ujunere e temedde jeenayi sappo e jeenayi o neɗɗo fiɗaɓe mboroso coronavirus e nder ɓe noon hen sappo ena ujunere temedere nogas e nayo keptino cellal men hano hannirtini pati galleji men temedde joyi e capanɗe nayo neɗɗo ɗum woni ko hawre la jaltugui ko mboroso naati leydi ndi faade oɗo saaha joni ha joni ko leydi Mali keddoɗen teskama lewru juko woni lewru août mayduɗo ndu teskama tigui janguji kewɗi no fewi mbaɗama e nder leydi he waɗi mayɓe barmuɓe no fewi ɓe kolliri noon ɗina janguji noon mbaɗama kay e ɓeɗo witeɓe fama woni forces armées malienne waɗama e munisma ko noon kadi hay miskineɓe mbaɗama janguji hewɓe mbasi hen pittali men bila o noon hollirama tigui bila moɓe kolliri noon e nder nduɗon lewru juka maydu ndu wonde so tawi koto banggue fama woni forces armées malienne ɓen mayrama nogas ɗiɗo militaire so tawi ɓe mbarminama kadi capantato e jeenayo woɗɓe so tawi noon koto banggue civil en woni jamboreɓe ko capanɗe jeegomo e jeetato neɗɗo wa civil en wasi pittali men e nder ɓen noon hen sappo e jeegomo wasde pittali men ko dozo en woni chasseur traditionnel wañoɓe e ɓen wañoɓe kadi hen jeetato mbarminama so tawi ko banggue munisma noon hay sinno hay goto ɓe mayraka hollirama kam e nder janguji ɓe mbaɗa e nder lewru maydu ndu ɓe mbarminanama yimɓe jeegomo janguji ɗi noon mbaɗano tigui ko nder ɗeɗo guure ɗiɗo nokkuji ko wayno nokku to wiyete dirga ha to wiyete garu to wiyete dute jefte to wiyete en ndelugu bugu ha to ladde witende grenela ladde witende gringala ha to addela hogo to kuccala kala hono directeur dirpa ɓayyini kabaru o e nder conférence makko de presse woni hono colonel Souleymane Dembélé kañum woni directeur dirpa ene taw kañum tigui ɓayyini kabaru o e nder conférence mum e saha mo waɗata conférence noon en tawtora tigui hono colonel major Mohamed Alpha Dia on ko directeur central Mohamed Alpha Diaw laccon hague on ko directeur central des services de santé mo armée leydi Mali e wondude yimɓe wadɓe ɓe martaba toɗo tawa ko dadiɓe leydi ndi ha joni ko leydi Mali keddoɗen vérificateur général ko catala halfinaɓe ko fate yurnitade kala saha société ji wondude institution ngaji leydi ndi ƴewde so tawi golle men ndewi lawol no fewi walla ala ɓe nan noon ngal catal noon ngal yillinoma jeli société ngal yillinoma nokku biteɗo anak woni agence nationale de l'aviation civile enquête o noon moɓe mbaɗi ko nder duuɓi tati woni tuggi 2017 ha yetti 2019 ɓe tawi toon noon ngakkande mawde no fewi to banggue recette ɓe tawi toon ne ngakkino fewi kene qime jakkande tawi toon ɗo noon kene qime temettete capanɗe nayyi e tati million 343 million 730 mille 565 francs CFA ɗum tigui woni koɓe tawi ne ngakki toon ɓe kolliri noon so tawi ko ndena ngakkande noon so tawi koni yaari ko wiyete créance non recouvert ɓe recouvrer ɓe kolliri ɗum ko temedɗiɗi nogas e goho ujune million 221 million 747 mille 58 francs CFA so tawi noon ko pénalité de retard non retenu ɗum ko 112 million 188 mille 507 francs CFA so tawi noon ko frais d'hébergement non justifié ɗum noon ko ujune ko 9 million
795 000 francs CFA ha joni ko leydi Mali keddoɗen ñande nogas e jeeɗiɗi lewru juillet lewru juin hitande ujunnaji ɗi e nogas e goho tana musɗo waɗino to wuuro witego Ousene Zidougou Bougoudam ko biyeteɗo Daouda Maro duuɓi capantati yoɓino fittaɗu jaro duuɓi capantati kañuma yoɓino fittaɗu biyetenoɗo Idrissa Diara noon jaronoɗo e duuɓi nogas o yoɓiri fittandu on noon ko caggal kayde o tuufi on o yi on e kala saaha ne waɗa ya garta e yiiɗo banggo sara mbewa makko tawa kadi o faami tigui on jinno ko wujjude e mbewa ba ko ɗon tigui o ƴetti laaɓi o uuri caggal on o fiyon labɓe kewɗe no feewi e dande ko ɗon yani caggal ko adi ko kolinkoɓe fabune ara ko ɗon tigui on wasi fittande mum guila nden noon omo tawe nder kasoji e nder kasoji kanko Daouda Maro omo tawe nder kasoji de Bamako mo fadi ñawore makko suwa ñawe taw ha joni kabaruuji men ɗemngal pulaar teno wima to leydi Mali koto leydi Sénégal paaɗen Joe Biden ko hoorejo dowlaji dentuɗi Amérique ene tijja tigui mo waɗ conférence makko to Washington e nder Maison Blanche galle danejo ñande jeenayyi ñande sappo lewru septembre gonɗen ɗum e to galle danejo ene hollira noon ɗamina yimɓe hewɓe noon kolliri tigui wonde nder liste uji e doggol inde taw ko hooreɓe leyɗele bismaɓe ene tawi hen inde Macky Sall hoorejo leydi Sénégal addani Macky Sall bismede to noon ko teskede tigui leydi Sénégal ene jiiye tigui e leydi ɓurdi moƴƴude debangue démocratie e nder dongre Afrique ha joni kabaruji men ɗemngal pulaar to leydi Sénégal to Touba e nder leggal Darou Koudous ko Allah faabi jinnaɓe oɗon minisier taw ko biyeteɗo ALT on minisier noon caggal nde ƴetti laaɓi yiiɗi yoɓade pittade jinnaɓe mum ɗiɗo kala caggal nde ɓe mbadduno duko bone robinet o ƴetti laaɓi noon o fi laaɓi ki e reedu jinnaɗo makko gorko ko ɗon yaaɓi yani jinnaɗo makko debbo faye makko ƴetti laaɓi kadi o fiiɗume becce kamɓe ɗiɗo kala ko koninkoɓe faabo garniɓe ɗon e oɗo saaha ɓe tawe juuɗe saforoɓe to hôpital Matal Fawzeyni tawateɗo to Touba kanko baɗɗo ngallo baɗal noon mo tawi tigui juuɗe dadiɓe waɗama déféré noon to yesso parquet mo Diourbel ha joni ko leydi Sénégal keɗonen Abdoulaye Diouf Sarr ko jagorgal kalfinaɗo ko fate Cellal aade kañum e gollidiɓe mum ɓe ɓayyini ɓe kolliri tigui wonde e nder waktuji nogas ene yiiya cakkitiɗi ɗi ko ujunnaji ɗiɗi e temenne capanɗe nayo e jeegomo neɗɗo tumanoɓe wonduɓe coronavirus kolkisa e nder holkiso he noon hen capanɗe jeeɗiɗi tawama e jeeti ko fiɗaɓe toɓɓetama to borom gangue pourcentage ene holliri e nder temedere kala hen 2,86% ko fiɗaɓe e nder ɓen hen joyo ko contact suivi memodirnoɓe rafio hen capanɗe jeegomo e joyi heddiɓe kala ko cas communautaire e nder ɓe cellaɗeɓe no temetere nogas ɗiɗo kepti cellal men paati galleji men capantaro e ɗiɗon tampisanne ma mballiteto banggue foofa o yimɓe joyo kawre ladial leydi Sénégal ene yaare capanɗe jeeɗiɗi ujunere e capanɗe nayo e jeeɗiɗi neɗɗo winditiɓe doggol corona hen capanɗe jeegom e tati ujunere capanɗe jeenayo e ɗiɗo keptino cellal men ujunere temedde jeeɗiɗi capanɗe jeetato e joyo woni bilan ko fuɗɗi yaltude aduna to rafi coronavirus e nder leydi hen e ñalawma hannde o e nder jokri leydi e kala heddiɓe juuɗe safroɓe ko ujunnaji jeetati temedere capanɗe jeegom e jeenayo wonduɓe mboroso coronavirus ha joni ko leydi Sénégal kedoɗen yena ha to Ziguinchor aljuma hanki o to préfecture mo Ziguinchor ko garmi gara musɗo waɗi toon hakkude ɓeɗo yimɓe jeeyaɓe landa witeka Pastef taw ko lundiyankoɓe e ɓeɗon yimɓe jeeyaɓe landa laamo witeka APR garmi gara o noon hullirama tigui waɗi gañiɓe hewɓe no fewi tawa saabi garmi gara o ko caggal kayde yimɓe Pastef ummini tigui kañumen ummini hara nde caggal nde kollir tigui wonde laamu ngu nana waɗa ko wiyete transféré yimɓe hewɓe ummade Kaolack e ummade to wiyete Diourbel ummade to Kaolack e ummade to Dakar ha ummade to Diourbel kala gam yidde addi ɗum to Ziguinchor winditade e liste uji électoral woni ko wiyete transfert ɓe kolliri noon tawa kadi wona e dow lawol ɗum woni koɓe kolliri mette mabɓe goto noon e yimɓe mawɓe APR yeddi on kabaru ha sori ladde holliri tigui dendagal waɗaɓe transféré to Ziguinchor kala ko Ziguinchor naɓe wonɓe e nder région ngaji walla to Dakar kollirde kay yidde men e oɗo saaha joni no hewɓe kewatde yidde suɓade wuuro men to yiiɗi wotoyde ko ɗum saabi noon ɓe mbaɗa ko wiyete transfert hollirde kay goto e ɓeɗon taw ko biteɗo Daouda Sow ko mawɓe APR tawateɗo to Ziguinchor ha joni kabaruji men ɗemngal pulaar aljuma hanki o tati lewru silo hitande ujunnaji ɗiɗi e nogas e goho jagorgal leydi Sénégal kalfinaɗo ko fate e julagu o ɓayyini tigui communiqué nder communiqué noon hollirde tigui cogguji ko fate gueɗe ɓurɗe hatojinede ɗe laamu ngu yaɓiri yo yeeye nder leydi he caggal teskede ɗeɗo balle kala commerçant ji kewɗi nana ngabbinno cogguji no fewi ɓe kolliri noon ko fati e ɗeɗon gueɗe
ko wayno maaro noon taw wona maaro parfumé kala kilo yamira tigi yo yeeyo ko capanɗe jeegom woni 300 francs CFA kala kilo so tawi ko huile de palma raffiné ɗum noon yo yeeye 1200 francs kala litre so tawi noon ko ɓetirguela 250 millilitre woni ko mbitena feccere litre ɗum noon yo yeeye temedde tati yo yeeye 350 woni capanɗe jeeɗiɗi francs CFA so tawi noon ko sukara bekke yo yeeyete 600 francs kala kilo so tawi noon ko maaro lokkal so tawi ko maaro lokkal yo yeeyete 250 grammes kala so tawi noon ko mburu locola mburu noon hollirama tigui locol mburu ngol 250 grammes yo yeeye 200 francs so tawi ko ngol 190 grammes yo yeeye 150 francs so tawi ko locol mburu tokosol ngol 125 grammes yo yeeye 100 francs CFA so tawi ko gaz noon gaz bitana mo 2,7 kilo wonande grossiste en yo jeeyi ɗum 1270 francs so tawi ko yeeyoɓe en détail jeeya 1305 francs so tawi ko gaz mo 6 kilo grossiste yo jeeyi ɗum 2800 so tawi ko détail en jeeya 2885 so tawi ko gaz mo 9 kilo yeeyoɓe grossiste en ɓe yo jeeya 4180 so tawi ko yeeyoɓe en détail jeeya 4290 so tawi ko gaz bouteille gaz mo 12 kilo yeeyoɓe en gros yo jeeya 6150 francs yeeyoɓe en détail ɓe jeeya 6250 francs ɓe kaɗat ɗon kadi ɓe kolori dendagal commerçant ji kala jeeyowo yo windu cogguji mum e gueɗe ɗe yeyatɗe ɗe kolori noon wona ɗum ɗaɗi cogguji noon ko wonande cogguji tawateɓe nder Dakar so tawi ko tawateɓe nder région ngaji noon ɗiɗo cogguɗi kaalaɗi ala ko fawate hen so wona kay frais de transport tugui kay Dakar ha yetti e nder ɗiɗon région ngaji tawa kadi ko halfinaɓe ko fate commerce régional uji kañumen kalfinade toppitto ɗen gueɗe ha ndewa lawol hano hannirtini koto leydi Niger paaɗen laamu leydi Niger ɓe koliri tigui wonde yimɓe jeegomo wonduɓe coronavirus taw komo hinde variant delta indien jiitinoma e nder leydi he e nder hakkude lewru août kamɓe jeegomo yitaɓe noon hollirama hen nayo ko umminoɓe caggal leydi addoroɓe rafio ɓe daaɓi ɗiɗo woɗɓe e nder leydi he kamɓe jeegomo kala noon ɓe mbawi safrede ɓe celli ɓe kefti kelal mabɓe hano hannirtini koto leydi cadda paaɗen fodde sagataɓe nogas tawa ko ex-roɓe ɗen jeeyaɓe catala bitengal IFR woni union des forces et de la résistance ene tawi oɗo saha kala e nder ñamena lamorgo leydi ndi e bismago kaya Mahamada Idrissa Déby Itno hoorejo laamu sabboddu leydi ndi e oɗo saha joni bismiɓe dendagal rebellen ɓe kala nde gartata e nder lamorgo leydi ndi ɓe mbawa wadde ko wiyete kaldigal woni dialogue national fodde sagataɓe nogas noon jeeyaɓe ngal ɗon catal ex-rebelle aljuma hanki o to palais présidentiel to ɓe joddima e Mahamad Idrissa Itno tawa kadi ardiɓe ko biyeteɗo Mahamada Dicko kañum woni coordinateur ngal ɗon catal biyetegal IFR ɓe joddima e makko noon fodde 45 minutes eɓe jewtano jaam e kisal artiri e nder leydi he koto Madagascar cakkitoɗen to leydi Madagascar noon teskama toon e oɗo saaha joni rafi putuminiɗi no fewi biyeteɗo pesta pulmonaire ko rafi daaɓowo jawɗo rabde wawɗo yofade pittali ko rafi bawɗo safrede noon so tawi kay jomum wawi notitade law e juuɗe safroɓe wawi safrede ha no hannirtini on rafi noon wayni no leydi ndi ko guila 2017 kono teskama o arti oɗo saaha joni e nder leydi he saabu e nder yontere wotere tugguiñede nogas joyyi ha capantati lewru août mayde ndu hollirama tigui yimɓe jeeɗiɗo tawa e tagama keeɓi rafi o e nder ɓen jeeɗiɗo cukalel Dewle toxilen tawe hen kamɓe jeeɗiɗo kala kadi ɓe mbasi pittali mabɓe tawa ala ko waɗiɓe so wona teskede kay ɓe leeli notitade e juuɗe safroɓe kamɓe jeeɗiɗo kala ɓe mbasi hen pittali mabɓe musidɓe tedduɓe gasi ha laaɓi ceer ɗum ɗo wonno ko tonguñen kabaruuji men e ɗemngal pulaar ɗo e haalirde ko musidɗo moon sehil moon Ghalii Abuu Bah to karallagal ko mbiñi men Seydou Abou Bah ketki malaki jaam yo jaam Allah jogom jogo on.